Sa woni prêt ɗum. En télé. نمشي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: ولا يرث ابن الأخ للأم، والأخ للأبوين يحجب الأخ للأب، والأخ للأب أولى من ابن أخ شقيق، وابن أخ شقيق أولى من ابن أخ لأب، وابن أخ لأب يحجب عما لأبوين، وعم لأبوين يحجب عما لأب، وعم لأب يحجب ابن عم لأبوين، وابن عم لأبوين يحجب ابن عم لأب، وهكذا يكون الأقرب أولى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokki en kan diina. Allahumma amin. Ɗen en jannguno mas'ala mo sakkitiri janngude ɗo on, wiyeteeɗo al musharraka awil mushtaraka. Ko hombo anndintinta en tugaale on mas'ala ɗon? Jogi tugaale. Ko mas'ala on ari wo, hara mayɗo on no acci ɓe e ɓe e ɓe. Oui, hombo anndintinta en mas'ala on? Wahid, isnain, faqat. Ɗiɗo tun. Aha. Hay mayɗo ko tawi sonnaaɓe feƴƴi. Aha. O acci yumma makko. Aha. O acci moodi makko. Aha. O acci neene gooto, o acci yumma e ɓen. Aha. O acci neene gooto, o acci yumma, o acci daado. Mumtaz. Wallahi mumtaz. Ko ni tigi, hadi arkanuha. Ɗum ka Rahbi o wi, "Wa in tajid zawjan wa umman waritha, wa ikhwatan lil ummi hazu thulutha, wa ikhwatan aidan li ummin wa abin, wastaghraqa al mala bi fardi nusubi, faj'alhum kullahum lil ummi, waj'al abahum hajaran fil yammi, waqsim ala al ikhwati thulutha tarika, fa hadhihi al mas'alatu al musharraka." Jooni sonnaajo maaya, acca yumma mum, acca moodi mum, acca neene gootooɓe tun, ɓe yiidaa baaba. Acca kadi neene gooto, baaba gootooɓe, worɓe e rewɓe maa worɓe tun, hara naa rewɓe tun. O wi maa worɓe e rewɓe, maa worɓe tun, neene gooto, baaba gootooɓe. Jooni, moodi makko no jogii feccere jawdi, sabu ɓiɗɗo alaa. Yumma makko no jogii jeegaɓal, ɓay siɓɓe buy no ton. Neene gooto ɓen tun no jogii tataɓal, ɓay ɓe wonii ɓe buy. Neene gooto, baaba gootooɓe ɓen, worɓe e rewɓe maa worɓe tun, ko ɓe ɓirtooɓe, ko ɓe habbotooɓe. Jooni en jogii feccere, ɗen jogii jeegaɓal, ɗen jogii tataɓal. Maanaa en jogii ɗiɗi e tati e jeego. Ɗiɗo ko wiyetee ko tadaakhul. Ɗiɗi no naati e nder jeego, tati no naati e nder jeego. Jooni ƴetten ko ɓuri mawnude kon. Wa khudh min al munasibayni zaida. Ƴetten jeego, on woni lasli masala on ko jeego. O jeego, feccere makko ko tati. Jonnen ɗum moodibbo debbo on. Jeegaɓal muuɗum ko gootum. Jonnen ɗum yumma debbo on. Tataɓal muuɗum ko ɗiɗi. Jonnen ɗum neene gootooɓe makko ɓen. Lanni. Tati, go'o, ɗiɗi, woni jeego ka. Neene gooto, baaba gooto, ɓen no haɓɓi, ɓen honto ko amen kon? Woni lanni. Ɓee ɗoo ko ɓe neene gooto tun kamɓe e mayɗo on. Menen non, menen e makko ko men neene gooto, baaba gooto. Ko honno ɓe heɓirta menen, men ronka heɓde? Wonaa menen ɓuri jeydude e makko? Pellet, ko onon ɓuri jeydude e makko. Kono ɓee ɗaa kañum no happanaa geɓal. Onon on happanaaka ko wi'a ɗon ko yo mooɓoy fow. On ari non tawi fow lanni, alaa ko mooɓe. En wi'ino ɗum waɗaano fewndo Nelaaɗo, waɗaano fewndo Abubakir kadi. Goɗɗo maayaano, sonnaajo maayaano, acci moodi mum, acci yumma mum, acci neene gootooɓe tun, acci kadi neene gooto baaba gootooɓe, worɓe e rewɓe maa worɓe tun. Waɗaano fewndo maɓɓe. On ɗon yanaano fewndo ɗum. Yani fewndo Umar. Umar arano ɗum o sendiri ni. Neene gooto baaba gooto ɓen hooti no siiɓito. Amene men ngal ɗi. Ko menen e makko ɓuri jeydude, ko men neene gooto baaba gooto. Ɓee ɗoo ko, ɓee ko ɓe neene gooto tun. Mo bee maɓɓe ko baaba feere, tawa kamɓe ɓe heɓa e menen men faɗa. Ko ɗum woni qaa'ida on, ka ndondi, aasibotooɗo, si geɓe ɗen gaynii jawdi ndin, o heɓataa e huunde. Si naa o mas'ala ɗoo tun. Hitaande aroore nden ɓay ɗum fillitike kadi, ɗum wattoyi kadi fayin, ɓen ɗon tawi ko ƴoƴuɓe. Ɓe wi, "Umar, jooni gasii menen e o mayɗo, ɓay jaka ko woni men e faɗinde, ko ɓay ko men baaba gooto, jooni menen men maraa baaba. Hab abana hajaran fil yammi." Maa ɓe inni, "Hab abana himaran." Jooni waɗu menen awa ben amen ko mbabba, naa en neɗɗo fes, naa banu Adama. "Ala tajma'una ummun wahidatun?" Naa neeneejo gooto men kafi, naa gooto, neene gooto jibini men, reedu wooturu men ƴawi? O wi ko noon kam. O wi jooni men yaaru telen ka neene. Men, baaba on men hayki. Ɓe yaari telen ka neene. O inni jooni kafideeɗo ke, aree. Onon neene gooto ɓe makko ɓen jooni, ɓee ɗoo kadi ko ɓe neene gooto tun jooni. Halas, ɓe mara ka baaba to, ɓe baariri ngon senngo to. O wi, "Waqsim alal ikhwati thulutha tarika." Jooni tataɓal ko ɓee ɗaa heɓunoo kon, jooni yo ɓe fof yo ɓe kafu. Ɗoo noon si ko worɓe e rewɓe tawti ɓeya, ɓe fof kontete, fof ko neene gooto, ɗon ɓuroowo alaa. Fof ko e sennde hakkunde maɓɓe. Si tawii no hara ɓee neene gooto, baaba gooto, ɓe ɗaa ko ɓe rewɓe tun, ɗum gorko alaano ton. Kono masala wonana, est-ce que wonana musharraka? Wonta musharraka. Ko awlu wonayno. Harayno ko honno wonirta? Moodi makko ƴetta e feccere, yumma makko ƴetta jeegaɓal, neene gooto ɓen tun ƴetta tataɓal, banndiraaɓe neene gooto, baaba gooto ɓe ƴetta tataɓe ɗiɗi. Masalan, yahayno jelu. Jooni, masalan, ka lasli wonay ko jeego wonata. Puisque tataɓe ɗiɗi, ɗum kadi lasli mum ko tati. Tataɓal ngal lasli mum ko tati. Jooni en jogii tati, e tati, e ɗiɗi, e jeego. En waɗi pecce jeego. Ƴetten feccere. Tawa en jogii toon feccere, ɗum woni ɗiɗi on. Feccere jonne moodibbo debbo on. Ɗum woni tati. Ƴetten jeegaɓal, jonnen yumma debbo on, ɗum ko gootum. Wattike o tati ɗa woni nayi. Ƴetten tataɓal, ɗum ko ɗiɗi. Jonnen neene gootooɓe debbo on. Woni jeego on timmi. Be awlu waɗa. Ƴetten nayi, pecce nayi, tataɓe ɗiɗi. Puisque tataɓal ngal ko ɗiɗi, tataɓe ɗiɗi ko nayi. Ƴetten nayi, jonnen banndiraaɓe makko neene gooto, baaba gooto ɓen. Nayi e jeego woni jelu, woni 10, woni awlu. Timmi 10. Jeego ko ɗon hattata. Jeego feƴƴa tan, waɗa e awlu haa e 10. No waɗa awlu, jeego on yaha jeɗɗi, yaha jeetati, yaha jeenayi, yaha 10. Feƴƴata ɗon. Yahugol jeɗɗi on, si tawi on tigi goɗɗo maayi, sonnaajo maaya, acca moodi mum e pati mum, e neene gooto, baaba gooto muɗum debbo. Moodi makko ko feccere jawdi, banndiraawo makko neene gooto, baaba gooto kon ko feccere jawdi, pati makko ko jeegaɓal. Feccete pecce jeego, moodi makko ƴetta tati, banndiraawo makko ƴetta tati, pati makko ƴetta gootum. Ko jeego wonno, kono be naɓe jooni jeɗɗi. Si on masala ɗon tigi, en itti pati makko, taw ko yumma makko ari ɗon. Yumma makko tataɓal mari. Ɗon, fayin ko jeego feccete, parce que tataɓal e feccere ko ɗiɗi e tati woni hakkunde mum, ko tabayun. Ko en ƴettu ɗiɗi o multiplier e tati wona jeego. En waɗi pecce jeego, moodi makko ƴetti feccere. Bandirawo makko nene goto, baba goto ƴetti feccere. Yum makko ƴetti tataɓal. Tataɓal mum ko ɗiɗi. Woni tati e tati woni jeego, e ɗiɗi woni jeetati. Sen ƴetti ɗon kadi net hara en sanzal ɗon. Watten ɗon tun bandirawo nene goto. Harna e baba goto. On kadi ko jeegaɓal. Sen watti joni on ɗon jeegaɓal mum ngal gotum e hoore ɗe ɗa jeetati yahi jeenayi. Si en arti e o masala mo wiɗen ɗa nane, wona 10. Joni ɗo ko honno famirten ko wiyete awlu ko, mi mana ko ɗuytindirgol geɓe ɗen fi toɗɗanaɗo geɓal wota faɗu. Si sharia on wi'i oɗo si oɗo maayi, oɗo ko heɓata ko jeegaɓal, oɗo ko tataɓal, oɗo ko feccere, oɗo ko, en wawata sandugol ɗum noon. Fe wi'en yo ɓeyɗa heɓu, ɓeyɗa yo faɗu. Mi waɗanno misal, mi inni joni no wayi, wa min na joni ɗo sukaɓe 10, min na onon ɗo ko on excellent, ɗon faami moƴƴi, kala ko landaɗo on jaaboto. Onon ɗo 10, mi hokkon 100 000 francs, sende photon, mo be 10 000, 10 000. 100 000 francs on, ɓe fecca mo pecce jelu, pecce 10. Mo be geɓal mum ngal ko jelu yaltata, 10 000. Mi jonna ɓe ɗum ha ɓe gana ɓe 10. Tun ɗiɗo yaltitoya to kadi, ɓen kadi tawa ko même qualité, catégorie. Min e de ine taw. Taw sendu. Ɓeɗo men, ko onon e ɓeɗo kadi ko mumtazun. Joni kamɓe woni e kafdude on 10 000, e 100 000. Joni ko pecce jelu ɓe feccata. Pecce 12. Ko ɗum woni o awlu, ɓeydugol, feccugol ngol. Kono andi 100 000 on fara on ɓeydaki, puisque ɓeydinaɓe ɓe ɗon hay hunde, ko on 100 000 francs. Joni ko ka goɗɗo heɓayno ka wonno 10 ɗon, ko heɓayno geɓal gotal kon, ka woni 12 ɗon, na ɗum o heɓata, ko e ɗoytindira. To joni gasa ko 8000 francs yaltata. Ko ɗum wiyete awlu. Si tawi no hara kadi, ko ɗum woni o wi ɓe luttuɓe ɗa, si tawi hara ko baaba goto ɓe lutti. Joni mana sonnajo maayi acci moodi mum, acci yumma mum, acci nene gotoɓe tun ɓe yida baaba, acci baaba gotoɓe. Woni ko worɓe e rewɓe, woni ko worɓe tun. Ɗo kadi ko honno watta? Ɗo awlu ala. E honno wiyete? Ɓeɗo ɓe heɓata. Ko waɗi? Kamɓe ala ka ɓe rewra ha ɓe kafidoya e mayɗo on. Ɓay ko ka baaba ɓe kafidayno. Joni kamɓe, pure et simple, kamɓe ko ɓe asibotoɓe tun. Ko bir ko lutti o ɓe heɓa. Ala ka ɓe rewata, ɓe tawa ɓe happante geɓal. Ala. Ɓay non ko ɓe asibotoɓe pet, joni ko ɓe habbo. Lannino, kamɓe heɓata. Ko ɗum himo addi nde yewtere dow ga. Ɓay en gayni on ɗon masala. O addani en ɗo ko woni hajbu kon wirnugol. E wi'ino hajbu wirnugol ngol, ko imma hajbu nuqsan, ma hajbu hirman. Hajbu hirman on, ko ɗum o addani en ɗo. Ko wonde o ɗo himo gasa ronude. Wona happanaɗo geɓal, ko ɓirtowo. Kono goɗɗo go ari ɓirtowo ɓurɗo mo ɓattade. O inna an hiɗa woɗɗiti an yaaru ɓaawo ton, o ara o baara mo ɗo. Joni ko place ji ɗin, ko degré ɗi wona joɗorede. No wawi wa, joni joɗotoɓe ka tribune. No anda on to ministre ɓen joɗoto. Chef cabinet ɓen kadi heeda ɓaawo ɗon. Awa, gollooɓe toon, fonctionnaire tun kadi oya won ranga. Sa ari jooni a jooɗike e ramma on ɗo, hare on tuma hiɗa reeni yewtoowo. Si gasayɗo wonɗo yeeso ɗon, so ari o jooɗike ɗon, o wirniima an, a wontiri ɓaawo. Hari ko wiyete, "He, ko ɓee ɗo woni yeeso ɓen." Kono woɓɓe goo ari, ɓe wontiri ɓaawo. Ɗum woni o hajbu ɗo. Jooni noon ɗo, ndaarete ko honno ɓe ɓattori mayɗo o. O wii ɗo, "Wala yarisu ibnul akhi li ummi." Ɓiɗɗo neene gooto mayɗo on, hara ko ɓe neene gooto tun, naa ɓe baaba gooto. Neene gootooɓe mayɗo on, woni ko ɓe worɓe, woni ko ɓe rewɓe. Ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen ronataa mo. Ɗa jogii koto, ko on neene gooto tun, naa on baaba gooto. Ɓiɗɗo on ɗon gastaama ronude few, on ɗon ko min zawil arham. Few, bi haalin al ahwal. Ko non kadi ɓiɗɗo banndiraawo maaɗa. Hay si ko neene gooto, baaba gooto, ɓiɗɗo makko on ronataama few. No gasa on ɓiɗɗo banndiraawo ma, kañum ko Sow yettete, an ko Bari yetteteɗaa. On ɗon ko dambugal, ko suudu goo. Wano woniri ɓiɓɓe ma rewɓe ɓen, ɓiɓɓe mum ɓen, ɓen ɗon kadi ronataama. Puisque ɓen ɗon kadi ko dambugal goo. Ko gasa on, kon kafa haa yettoore. O wi, "Wal akhu lil abawayni yahjubu al akha lil abi." Siɗɗo mayɗo on, tawa ko ɓe neene gooto, baaba gooto, gorko, on ɗon wirnay siɗɗo mayɗo on baaba gooto makko tun. Ko waɗi oɗa no ɓattori mayɗo on cenɗe ɗiɗi, oɗa ko sengo wooto, oɗa ɓuri doole. Wal akhu lil abi awla min ibni akhin shaqiqin. Baaba gooto mayɗo on, gorko, on ɓuri handude e ronugol mo, edi ɓiɗɗo siɗɗo mayɗo on, ko hara ko on ɗon ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Jooni min, miɗo mari neene gooto, baaba gooto, gorko. On no jibini ɓiɓɓe worɓe. Kono kanko on neene gooto, baaba gooto an, kanko o maayi. O accidammi non e ɓen ɓiɓɓe wi'ooɓe lan bappa. Kono lan jogii ɗo goɗɗo oɗo ko min baaba gooto, waare wootere, kono naa min neene gooto few. Si mi maayi, tawi mi accaa ɓiɗɗo, mi accaa baaba, ko hombo ronotammi? Ko oɗo baaba gooto an. Oɗo ko gooto jibini men. Ɓeeɗa ko ben maɓɓe mi kafi baaba e neene, naa kamɓe. Kamɓe ko salndu, iɓe woɗɗiti. Oɗo non meɗen kafi ƴiiƴan, direct. O wi, "Wabnu akhin shaqiqin awla min ibni akhin li abi." Si arino jooni ɓee ɗo, oɗo ko men neene gooto, baaba gooto. Oɗo ko men baaba gooto tun. Kamɓe ɗiɗo non ɓe wuura, ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen wuuri. Haray ko o neene gooto, baaba gooto an ɗo, ɓiɓɓe makko ɓen. Ɓen wirnay ɓiɓɓe o baaba gooto an ɗo. Puisque ɓe ara ɓen, a, jooni, si ɓe ari, menen ben amen, e ɓee faatiiɓe ɗo, ko neene gooto, baaba gooto. Onon non ben mon e maɓɓe, ko baaba gooto tun. Ɓay si ko ben men arno, ben amen wirnayno ben mon, raɗno ben mon. Awa, jooni ɓay ben men en fof wuura, men raɗoto on onon kadi. Tayyib. O wi, "Wabnu akhin li abin yahjubu amman." Ɓiɗɗo baaba gooto on, o wirnay bappa mayɗo on. Jooni, lan mari ɗo baaba gootoojo. On no jibini, ko gorko, imo jibini ɓiɗɗo gorko. Kono kanko baaba gooto an o maayi, o acciti lan e on ɓiɗɗo makko. Lan mari non bappa to, ɓen bappiraaɓe an e ben an en ko neene gooto, baaba gooto. Ko ɓen ɓuri woɗɗitaade. Oɗo ɓiɗɗo baaba gooto an on raɗoto bappa an. He, na Pullo Fuuta. Ko ɗon jooni wano ka humugol dewle, ara jooni tawa neene gooto, baaba gooto, jiwo wonaaɗo e okkitireede on no ɗon. Bappa makko no ɗon, ɓe inna ko bappa makko. Ɗon ka, ko haani mo okkitirde, ko neene gooto, baaba gooto makko. Ɓay si ko ronugol nu, hara o jiwo mayno. Hino O gorko ɗo nene goto, baba goto makko, gorko. Ko imma ko koto makko, ma ko miñam makko. Si ar bappa makko kadi, nene goto, baba goto, ben makko, ɓe ari, bappa on memata, nene goto, baba goto, o raɗoto. Ko ɗum ko faala wiide ɗo. Hay si non on bappa, ko nene goto, baba goto, ben mayɗo on. Ko ɗum yahjubu amman li abawayni. Wa ammun li abawayn yahjubu amman li abin. Bappa, nene goto, baba goto, ben mayɗo on, wirnay bappa, baba goto, ben mayɗo on tun. Mayɗo no mari bappiraɓe ɗiɗo. Oɗa bappa ko nene goto, baba goto, ben makko. Oɗa bappa ko baba goto, ben makko, tun naɓe nene goto. Aha, nene goto, baba goto, ben makko on. On ɗon wirnay, oɗa raɗoto, oɗa pottina mo. Kono wa ammun li abin, yahjubu ibna ammin li abawayni. Bappa, baba goto, ben mayɗo on, wirnay ɓiɗɗo bappa mayɗo on, nene goto, baba goto, ben makko. Ti ko ɗon ɓuri woɗɗitade. Ɗa ko bappa mayɗo on direct, ɗa ko ɓiɗɗo bappa mayɗo on. No woɗɗiti. Wabnu ammin li abawayni yahjubu ibna ammin li abin. Joni noon sina bappiraɓe ɓen, joni ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɗon kadi haray ɓiɗɗo bappa, nene goto, baba goto, ben mayɗo on, no jogi doole wirnay ɓiɗɗo bappa mayɗo on, kono ko baba goto, ben makko on tun. Joni ko ka ɓiɓɓe, wona bappiraɓe ɓen, ko ɓiɗɗo bappa an. Oɗo ko ɓiɗɗo bappa an, ben makko, ani bappa an, e ben an ko ɓe nene goto, baba goto. Oɗo ko ɓiɗɗo bappa an, kono on bappirawo an ɗon e ben an ko ɓe baba goto tun. On ɗon ɓiɗɗo yo potto, ko oɗa wirnata. O wi, "Wa hakadha yakunu al-aqrabu awla." Ko wano ni wonirta ɓurɗo ɓattade on, ko on ɓuri hanude. Andi ɓattagol ngol ɗo, taban ɓattagol ngol, ɓurɗo ɓattade on wirnay wonɗo dow on. So en wi joni, akhun li abin, e ibnu akhin shaqiqin. Akhun li abin, yani baba goto mayɗo on, e ɓiɗɗo siɗɗo makko nene goto, baba goto. Joni ɓiɗɗo nene goto, baba goto makko on, o aray taw o rewoya kan ka nene goto, baba goto on, non woni ben makko. O aroya ka soro, kanko joni konti ko soro. Non so hewtoya mayɗo on, yani étape uji ɗiɗi. Iwgol o arata e ben makko, o aroya non e soro makko, so hewtoya mayɗo on. Oɗo baba goto, kanko so maƴi ɗon, ko ka baba woni arde, o hewta mayɗo on. Kanko ko étape goto. Ko tranche goto kanko o taƴata. Oɗa ko tranche ɗiɗi. Andi ko on ɓuri woɗɗitade ka. Joni noon si tawi ɓe fota, ko tranche goto, tranche goto, ɗum woni oɗo ko, ɓe fof ko ɓe siɓɓe mayɗo on. Oɗo ko ɓe nene goto, baba goto, oɗo ko ɓe baba goto. Andi ɓe maƴay tun, ɓe ara ɓe fotta ka baba, ɓe cippo, ɓe hewta mayɗo on. Ɗon ko ɓe fota ko tranche goto. Ɗo ko ɓuwa on wona e ndarede, doole ɗen. Oɗo ara min meɗen jeydiri ɗo wo, ɗo wo. An non ko ɗo to. Ɗo ko ɓuwa on. Iza tasawati daraja, huna yuhjabu bil quwwa. Wono joni, hay si quwwa on no ɓurdi, si tawi hara, quwwa on ko honto gollata, honto ronkata gollude, ko ɓurbu on. Si tawi oɗon jogii doole, ko cenɗe ɗen ɗiɗi non, kono himo woɗɗitoyi, ko tronche ɗiɗi o mari, hakkunde makko e mayɗo on. Oɗo no lo'i ɓay ko sengo woto, kono ko tronche goto on hakkunde maɓɓe. Puisque oya aroyegol ta mo tronche ɗiɗi ɗo yo hewtu, hay si embouteillage ala, kono oɗo ara hewti, o mooɓi fof, o aroyene, non mi gayni non. Faami, kono ko ɗin ɗo woni gawaiduji fi ka hajbu. Tayyib. O wi, "Wala yarisu banu al akhawati." En wowlino ɗum ɗo. Ɓiɓɓe bandiraaɓe ma ɓen, ɓe ronotaama. Ɓen ɗon ɓiɓɓe maɓɓe, woni ko ɓe worɓe, woni ko ɓe rewɓe. Woni ɓe bandiraaɓe ma ɗo, ko on neene gooto, baaba gooto, ma ɗum ko on baaba gooto tun, ma ko on yumma gooto tun. Ɓiɓɓe maɓɓe ronotaama few. Parce que a hokkitirii ɓe. E wi ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ko cuuɗi goo, ko galleeji goo. No waawi wonde min ma hara, na yettoore wootere yetta ɗon. Ɓen wi'ooɓe ma kaaw. O wi, "Ma kunna," no ɓe wa'i wo, no ɓe woniri. Woni ko ɓe neene gooto, baaba gooto, woni ko ɓe baaba gooto, woni ko ɓe yumma gooto. "Wala banul banati." Ko non kadi ɓiɓɓe worɓe, ɓii ɓiɓɓe rewɓe ɓen, ɓen kadi ronotaa. "Wala banatul akhi," ɓiɓɓe rewɓe, siɓɓe ma worɓe ɓen, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen, taban ɓen ɗon haray ɗon kafi yettoore. Kono ɓe ronotaama. Ɓen wi'ooɓe ma bappa, si ko rewɓe, hay si an e ben maɓɓe ko neene gooto, baaba gooto, hara kadi ko worɓe. A jogii koto, neene gooto, baaba gooto, gorko. On no jogii ɓiɓɓe rewɓe. Ɓen ɓiɓɓe makko rewɓe, ɓe ronotaama an. Ko ɓiɓɓe makko worɓe ɓen tun ronete. O wi, "Wala banatul akhi ma kana." Wonaa kadi ɓiɓɓe rewɓe siɗɗo on no o woniri wo, woni an e on ɗon. Ko on neene gooto, baaba gooto, ma ɗum ko on baaba gooto tun, ma ko on yumma gooto tun, ɓiɓɓe makko rewɓe ronotaama fes. Si tawi noon ko on neene gooto, baaba gooto, kanko gorko on, ma ko on baaba gooto tun, ɓiɓɓe maɓɓe ɗon kamɓe ɗiɗo worɓe ɓen, ɓen ɗon ronete. O wi, "Wala banatul ammi," wonaa kadi ɓiɓɓe bappa rewɓe ɓen. Ɓiɓɓe bappa ma worɓe ɓen, no gasa ma ronude e alhaaliiji goo. Kono ɓiɓɓe bappa ma rewɓe ɓen, ɓen ko zawul arhami. Ko non ɓiɓɓe yaaye ma ɓen, ronataama. "Wala jaddun li ummin," ko non kadi no ɓe ronata ɓen, no jeyaa e soro ma, telen ka biro ma, ben yumma ma, ɓen kadi ronataama. Anndi si tawi tun woni hakkunde worɓe ɗiɗo, gorko, debbo lombike ɗon, ɓay to jooni an e soro ma ɗon ka neene, yumma ma lombike ɗon ko yumma ko sonnaajo. Gasata, ƴanngal ngal aray ko taƴungal. "Wala ammun akhu abika li ummihi," ko non kadi bappa ma, tawa on bappiraawo ma ɗon e ben ma ko ɓe yumma gooto tun, wonaa ɓe ben gooto. On no kadi ko bappa wiyata ka, ɓay kanko e ben ma ko ɓe yumma gooto. Kono on non kadi ronotaama. "Wala yarithu abdun." Jooni hino ɗo ɓe ronata ɓe, en heɓi ɗo ɓe buy ɓe ronata. Tawi ko ɓe siɓɓe, ko enɗan. Neene gootooɓe maaɗa worɓe. Neene gootooɓe ma worɓe, ma baaba gootooɓe ma worɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen, ɓe ronataama. Banndiraaɓe ma ɓen, woni ko on neene gooto, baaba gooto, woni ko on baaba gooto tun, woni ko on yumma gooto tun, ɓen ɗon ɓiɓɓe maɓɓe ronataama. Worɓe o, rewɓe o. Ɓiɓɓe ma rewɓe ɓen, ɓiɓɓe mum ɓen, ɓe woni worɓe, ɓe woni rewɓe, ɓe ronataama. Bappiraaɓe ma ɓen, woni ɓen bappiraaɓe maaɗa, kamɓe e ben ma ko ɓe yumma gooto, ben gooto, kaa ko ɓe ben gooto tun. Ɓiɓɓe ɓen ɗon rewɓe ɓen, ɓe ronotaama. Na non ɓiɓɓe worɓe ɓen de, ɓiɓɓe maɓɓe rewɓe ɓen ronotaama. Bappiraaɓe maaɗa tawa ko yumma gooto ben ma, na ben gooto, ɓen kadi ronotaama. Yaaye ma ronotaama, ɓiɓɓe yaaye ma ronotaama, neene ma to soko ronotaama, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓe ronotaama. Hein? Soro ma ka neene ronotaama. O wi, "Wala yarisu abdun," jiyaaɗo kadi ronata, ronata hay mo gasayno ronude. Ko waɗi mo o gasayno ronude on, ko jeyɗo mo on ronata. "Wala man fihi baqiyatu riqqin," wona mo tawata no heddi e muɗum kedde njiyaagu. Yani wano mukatab. Joni miɗo jogi yette sojo ɗo, o inna tigi on, miɗo faala hettugol hoorange juuɗe mum on docteur, min na awa. Inna joni sa hettay ɗo hoore ma e juuɗe an, a yoɓay lan 5 millions. Joni noon ndaaru ko honno wawɗa yoɓirde ɗi. Ko be yunajjam, yuta nujuman, yani ko seeɗa seeɗa. O inna, "A, lewru be lewru, miɗo wakkili, mi heɓay 500 000 lewru be lewru." Donc, an ɗon ko lebbi 10, fi 5 millions o. 500 000, 500 000. O yoɓay nder lebbi jeego, o heɓi 3 millions. Oɗo, o ronata. Bi maana joni, si joni ben makko maayi, joni kanko emo jogino baaba, baaba makko on kañum inni mene men ala haaju e rinɗugol goy. An sa faala rinɗugol rinɗu. Ono mi ɓay mi jangi, joni faami sunna, min faala ittude ɗum e hoore, a nani? O ara o tawmi men haalde. Joni noon ben makko maaya. O, joni ko ɓuri feccere makko nder rinɗi, kono gokkun no lutti toon, ɓalehum. Yani ɓeɗo lebbi nayi. O ronata. Fiyon ɗum lannaali wonde pur ƴette barijo. Seeɗa ni, yani 60% woni yette barijo, kono 40% ton ko yette sojo. Kono o wi, "Man fihi baqiyatu riqqin." "Wala yarithul muslimul kafira." En andino toon ko wiyete mawanul irth, en jantino ɗi ka fuɗɗode, no toon ko tawata sabu fiya ronu, sabu on timmi, a ñoññilike ron gongol, lutti ƴettogol geɓal ngal tun goɗɗum ara baara ɗon. He, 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 an ko a on ɗon jode taw. Komi yette sojo, yowto. E wino ɗin ɗon haɗoji ɗin ko tati. "Wa yamna'u shakhsa min al mirathi wahidatun min ilalin thalathi. Riqqun wa qatlun wa ikhtilafu dini." Si tawi mo gasata ronugol on, an e makko na diina wota won ɗon. En jantinoke ɗum, ɗum ɗon sabu luutondirgol on diina kan. Joni no gasa hala ko an e bemma. Hakkunde aɗen e bem mum, tawi bem makko kañum na julɗo. Ko chrétien. Kanko noon o naati ka l'islam. Bem makko maayi, o ronata. Ma kanko so o maayi, kanko o maayi ko julɗo, bem makko chrétien jo, bem makko ronatama. Ko noon hakkunde aɗen e ɓeygu mum. Oya ko chrétien jo, oya ko julɗo. Ɓe ronindirta. Donc ko haɗi mani on ko diina, l'ikhtilafu diin. Qatlu, en wolno wargo. Si tawi ko on tigi woni sabu wari, mo o gasta ronde, on tigi woni sabu ben mum. Wari hara ko e hoore tembete, ɗo kan no fottana o ronata. Wona jawdi ndi, wona diya on. Si tawi noon o hawru o wari ɓe, ɗo no yeddondira, si tawi o ronay jawdi ndin, ko woni diya ko itti kon, ɗum non o ronata. Kono jawdi ndin, woɓɓe no wi o ronay, woɓɓe wi o ronata, ko selli kon o ronay. E riɓɓu on, njiyaagu ngun, en wowli ɗum ɗon ɗo. Ko ɗiɗo tati haɗata. O wi ɗo, "Wala al-kafiru al-muslima," kefero ronata julɗo. Laaɗo maaki, "La yarisu al-muslimu al-kafira, wala al-kafiru al-muslima." Julɗo ronta kefero, kefero ronta julɗo. Nokku go o wi, "La yatawarasu ahlu millatayni shatta." Yimɓe wonɓe e diinaji sertuɗi ɓe ronondirta. En jantino ko ɗo wonde, si tawi ronowo on ko kanko woni julɗo, woɓɓe no wi, "Oɗo dey, o ronay." Ko waɗi l'islam on wona e dow, kono wonata ley. Taw won ko l'islam on haɗi mo, o heɓugol jawdi, mo gasta ronde on. Aray, o wiyay joni, "He, ɓay l'islam jaka, si mi naati e ɗum ko kataji." Hino ɗo beŋal ngen fatike ɗo, ɓe acci ɗo biyenji bus, ɓe acci ɗo milliardji, milliardji. Joni o ɓayi kamɓe, ɓe maayi ko ɓe chrétien ɓe, min ko mi julɗo wo, min mi heɓata, ko baba gotoɓe men tun, fof ɓe yaa ɓe mooɓa. Noon mi ronki ɗum nani. Woɓɓe wi sabu ɗum ɗon, Julɗo o rona keefeero on, ko woni keefeero o ronata julɗo on. Kono, hiɗen ko ɓuri feeñude kon ko wonde ɓe rondirta few. O wi, "Wala bnu akhin li ummin." Ko non kadi, ɓiɗɗo siɗɗo ma, kono tawa ko on neene gooto tun, o woni gorko, o woni debbo, ɓiɗɗo makko on ronata ma. Wala jaddun li ummin. Ɗo o fillitaaki ɗum. O filliti. Min ɗo wala jaddun li ummin. O wi wala ummu abil ummi. Ronata kadi yumma, baaba yumma on tigi. Yumma ma. Ben maɓɓe. Ɗum woni soro ma jooni, ka yumma. Yumma, ɓen on soro ma ronata ma. Ɓay sonnaajo lombike hakkunde mooɗon. Ɗum ko yumma ma. Yumma ɓen ɗon kadi ronata ma. Ko waɗi ɗon kadi gorko lombike hakkunde sonnaaɓe ɗiɗo. Iza tawassata rajulun bayna imra'atayn. Aray wonɗo dow on ronata o ga. Iza tawassatat mar'atu bayna rajulayni aydan yamna'u min al miras. O wi, "Wala tarisu ummu abil abi ma'a waladiha abil mayyiti." Ronata kadi yumma baaba baaba mayɗo on. Yani yumma soro mayɗo on ronidata e ben mayɗo on, yani o rondita e ɓiɗɗo makko on. Jooni, mi maaya. E ben an, ɓe wuura. Ben maɓɓe no wuuri. Ɓen ɗon yumma mum no wuuri. Jooni yumma maɓɓe woni ummu abil abi. Yumma baaba baaba mayɗo on. On ɗon jadda o ronay. E konngol goo, kon Hanabila en ɓe wi o ronay. Malikiyankoɓe ɓen, ɓe wi o ronta, ko haray abul abi on wirnay, o wirnay yumma makko. Haɗa yumma makko ronugol. Ko ɗum woni ka Malikiyankoɓe, kamɓe patiraaɓe ɓen ronay ɓen ko ɗiɗo pet. Ko ummul ummi e ummul abi. Bas. Hanabila en ɓeyni o ɗo ummu abil abi, o ɗo kadi ronay. Ko ɗum waɗi kamɓe patiraaɓe tato no waawi ardude ɓe fopta ɓe ronay. Ummul ummi, ummul ab, ummu abil abi. Ɓee ɗo taton si ɓe ari, ɓe roniday. Ma si tawi ɓe aroy, ɓe ari fottugol, ummu abil abi, on no woɗɗiti, on ɗon ronata, ɓay wona wiide o ala haqqe ronugol, kono ko ɓeeɗa ɓuri ɓattaade. Kono si tawi na ɓeeɗa woodi, kanko o ronay. Malikiyankoɓe ne wi o ronata fes. Si tawi hara abul abi on no woodi. Si tawi noon abul abi ala, abu ala, abul abi ala, ɗon haray o ronay. Ko ɗum ka Rahbi o wi, "Wa in tasawa nasabul jaddati, wa kunna kulluhunna warithati, fasudsu baynahunna bisawiyya, fil qismati al adilati shar'iyya. Wa in takun qurba li ummin hajabat umma abin bu'da wa sudusan salabat. Wa in takun bil aksi fal qawlani fi kutubi ahli ilmi mansusani." Kono Malikiyankoɓe ɓen e Shafiyankoɓe ɓen, "La tasqutul bu'da ala sahihi, wattafaqal jullu ala tashihi." Si tawi patiraaɓe ɗiɗo ardi, tawi ɓe fota, yani ummul um e ummul ab. Neɗɗo maaya acca ɓe patiraaɓe ɗiɗo non. Yumma yumma makko no wuuri, taw yumma makko alaa ɗo maayino, kono yumma yumma makko no wuuri. Ɗa kadi ben makko alano, kono yumma ben makko no wuuri. Ɓeeɗo no fota woɗɗitagol ngol, tranche ji ɗi no fota. Ɓe rona ɓe ɗiɗo non. Kono ko mo naamo ɓe heɓata sudus. Ko jeegaɓal gootal ɓe senata hakkunde maɓɓe. Woni fa sudusu baynahunna bissawiya. Ko ɓe sendu jeegaɓal ngal, mo ɓe heɓa kuntum. Wa o wi, "Wa in takun qurba li ummin hajabat umma abin bu'da wa sudusan salabat." Si tawi noon ko ummul ummi ari e ummu abil abi. Ɗo, oɗa ko tranche gooto, oɗa ko tranche ɗiɗi. Mo tranche gooto on ƴettay jeegaɓal ngal. Wa in takun qurba li ummin, si tawi ɓurɗo ɓattaade on ko telen ka neene, hajabat umma abin bu'da. O wirnay yumma baaba woɗɗitiiɗo on, yumma baaba, baaba dow woɗɗitiiɗo on. Wa in takun bil aks fal qawlani. Si tawi jooni ko ummul abi ari, kañum ardi e ummu ummil ummi. Jooni ko telen ka baaba ko tranche gooto, telen ka neene, pati on ka neene ko tranche ɗiɗi. Ko toon ɓuri woɗɗitaade. Est-ce que ɗon kadi oɗa ɓurɗo ɓattaade wirnay o to? Ka Maali kanko ɓenni o, puisque telen pattiraaɓe ɓen telen ka neene no jogii doole ɓuri telen ka baaba. Ko waɗi ko on ɗon waɗa nas e muɗum. Ɗon ɓe inni, konngu ɗiɗi, woɓɓe inni, hii, ɓurɗo ɓattaade on wirnay oya. Woɓɓe inni o woya. O wirnataa mo, ɓe senda e jeegaɓal ngal. Wa in takun bil aksi fal qawlani fi kutubi ahli mansusani. O wi, "La tasqutul bu'da ala sahihi." Wattafaqa al jullu ala tashih. Naam, o wi ɗo, "Wala tarisu ikhwatun li ummin ma al jaddi li abin." Al ikhwa lil um, siɓɓe mayɗo on, hara ko telen ko neene gootoɓe mayɗo on. Si tawi soro mayɗo on, telen ka ben makko, ani ben makko no wuuri, ɓeeɗa siɓɓe makko ɓen, ɓe ronata fes, al ikhwa lil um. En aroyay jantagol babul jaddi wal ikhwa. Mo ara yeeso ɗo. Si innama tun babul jaddi wal ikhwa, haray ikhwa faandaaɓe ɗon ɓen ko imma ikhwa ashiqqa, ma ikhwa li abin. Na ikhwa lil ummi few. Ikhwa lil ummi ɓen ɗon, ɓen ɗon ɓe yaniray sabu soro. Baaba, baaba, baaba mayɗo on. Ɓee ɗo ikhwa lil um, ɗiɗo pottinay ɓe ko pottinta ɓeya luttuɓe. Neene gooto, baaba gooto, baaba gootoɓe ma baaba gootoɓe ɓen. Ara non ɗum ko oɗo masala. Al jadd yahjibu al ikhwa li ummin. Masala ɗimmo on, al banatu, aw al bintu, wa banatul ibn. Si tawi neɗɗo o maayi, o acci ɓiɗɗo gooto debbo. Himo acci noon neene gootooɓe, kono naa ɓe baaba gooto. Ɓen neene gootooɓe heɓata, sabu ɓiɗɗo makko debbo on wirnay. Ko ɗo tun ɓiɗɗo debbo wirnata. Fes pottinata ɗo few. Hay si ko taaniraawo debbo, bintu al ibni, on ɗon kadi waɗay ko bintu watta kon wirnay neene gooto ɓen tun. Ko ɗum o wii to Garahbi, "Wa yafdulu ibnul ummi bil isqati, wa yafdulu ibnul ummi bil isqati bil jaddi fafhamu ala ihtiyati. Wa bil banati wa banatil ibni." Naam, o wii ɗo, "Wala tarisu ikhwatun li ummin ma al jaddi lil abi, wala ma al waladi." Aywa. "Wa waladil waladi, dhakaran kana al waladu aw untha." On si innama walad, haray ɗo ɓiɓɓe rewɓe, ɓiɓɓe rewɓe fof no naati ɗo. Ko noon bi ma'ana al ikhwa lil um. Ikhwa lil um, si tawi mayɗo on no acci ɓiɗɗo, ɓiɗɗo wo ɓiɗɗo, haray ikhwa lil um en ronata few. Woni on ɓiɗɗo ɗon ko gorko, ɗum kan no annda. Si ko ɓiɗɗo gorko, ɗon hay si ko neene gooto, baaba gooto ɓe ronata. Si ko ɓiɗɗo debbo men, si ko ɓiɗɗo ɓiɗɗo, hara ko taaniraaɓe ɓen, worɓe e rewɓe, fop ɓe raɗoto neene gooto ɓe mayɗo on, ɓay ko ɓe neene gooto, naa ɓe baaba gooto. "Wala mirasa lil ikhwati ma al abi ma kanu." O wi, ndondi alana siɓɓe mayɗo on, ɓe fap no ɓe woniri wo, si ko baaba mayɗo on woni ɗon. Ɗum Rahabi wi, "Wa tasqutu l ikhwatu bil banina wa bil abil adna." "Wa tasqutu l ikhwatu bil banina." Si ɓiɓɓe worɓe no woodi, haray neene gooto mayɗo on, neene gooto ɓe, siɓɓe makko ɓen fop, woni ko ɓe neene gooto, baaba gooto, Woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko ɓe neene gooto tun, woni ko worɓe, woni ko rewɓe, hay gooto heɓata hay fus. Madama ɓiɗɗo gorko, hay si ko gooto, ko gun fanɗi wo, haray siɓɓe mayɗo on, ɓen ɗon ɓe maayi, ɓe yahi. Ko non si ko baaba mayɗo on, hara ko direct baaba on. Ko ɗum wi, "Wa bil abil adna." Fii rentagol soro, anndi soro no wi'e ab. Soro no wi'e baaba. Kono wiyataake adna, ko baaba dowjo, na baaba leyjo. Si tawi mayɗo on no acci baaba, haray siɓɓe mayɗo on hay gooto heɓata, hay fus. E no ɓe wa'i wo non, woni kamɓe e mayɗo on ko ɓe neene gooto, baaba gooto, woni ko ɓe baaba gooto tun, woni ko ɓe neene gooto tun. Few. Ko yeddondira, ko si tawi jooni hara ko soro mayɗo on woni ɗon, ben makko. Ben makko maayino, ko adii mo. Kanko non o maaya, o accida soro makko e neene gooto, baaba gooto ɓe makko ɓen. Taw si ɓe roniday, masala on aroya yeeso. O wi, "Wala yarisu ammun ma al jaddi." Ko non kadi bappa mayɗo on ronidata e soro mayɗo on. Soro mayɗo no jogii doole ɓuri bappa. Wala to bappa on pottina mo few. "Wala ibnu akhin ma al jaddi." Ko non kadi ɓiɗɗo siɗɗo mayɗo on ronidata e soro makko. Si ndaari ka woɗɗitagol, hiɓe fota. La, soro on ɓuri ɓattaade. Soro on ko tranche gooto, o iway, o ara e baaba on tun, o hewta mayɗo on. Jooni non, ɓiɗɗo siɗɗo mayɗo on, o iway taho, o ara e siɗɗo on, so iwa ka siɗɗo on, o ara e baaba mayɗo on. Kanko tranche ɗiɗi. Ngam kanko ɓuri woɗɗitaade. Ɗum soro on wirnay mo few. Anndugol ɓe pottindirooɓe, ɗum no himmi moƴƴi. Waɗi si a wi'ama sendu jawdi mayɗo, a anndi jawdi ndin no foti. Ko hikkinta ɗon taw ko anndugol ko hombo gasata ronde, ko hombo gasata, woni gasata ronude. Ko ɗon taw ndaarata. A, oɗo ɓay ari, oɗo gasata ronde, oɗo onon wonana e yaasi. Waɗa sabru, ndaara. Taban si tawi mayɗo on no acci ɓiɗɗo gorko, ha, tawa e ronooɓe ɓen ko seeɗaaɓe ni goy. Ɓayɗo en anndi ɗon neene gooto, baaba gootooɓe, e baaba gootooɓe, e neene gootooɓe mayɗo on tun, e bappa, e ɗum ɗon fof e ɓiɓɓe muɗum. Ɗum ɗon fof haray raɗaama, pottike. Ko piyowi. Ɓiɗɗo gorko, e ari yara e fof dogay. Ko luttata daragol ɗon wo, ko neene mayɗo on, e ɓeyngu mayɗo on, hein? E ben mayɗo on, mayɗo on, neene mum e ben mum, e ɓeyngu mum. Ko ɓee ɗoo tun darotoo si tawii ɓiɗɗo gorko mayɗo on ari. Luttuɓe fof dogay. Gooto ronta. Amma noon si ko ɓiɗɗo debbo o acci, ɓiɗɗo debbo kañum no mari geɓal mum. So ari kanko, ko ngel makko ngel, so hendike ngel ɗon, accitande mo alaa ko lutti kon. Hara e ɓeeɗa no waawi arde kutondira ko lutti kon. Ko noon si ko baaba mayɗo on ari direct, ɗon kadi ko ngayuwi. Si tawi mayɗo on no acci baaba jibinɗo mo on, so ari, ɗo kadi mayɗo on, e neene muɗum heɓay, heɓiday, roniday e ben mum. Ɓiɓɓe makko ɓen ronay. Maa si ɓiɓɓe makko ɓen alaa ɗon, taaniraaɓe makko ɓen ronay. Ko ɓee ɗo tun kañum kadi darodata e baaba mayɗo on. Luttuɓen fof dogay. Neene gooto, baaba gooto, ɓe fof caaway. Naafiru ɓiɓɓe muɗum. Naafiru bappiraaɓe. Ɓen no fof haray alaa ton. Ɓeeɗa tun ronata. Jooni noon si a anndi ko ɓee ɗoo pet woni ronooɓe ɓen. Jooni noon ndaara ɓee ɗoo kadi enen no woodi ton happanaaɓe geɓal. Ko ɓen noon fuɗɗorte. No gasa ko ɓen ɓuri fanɗude ko heɓata kon. Misal, jooni goɗɗo maaya, o acca ben makko, o acca yumma makko, o acca ɓeyngu makko, O acca ɓiɗɗo makko gorko. O acca 1 milliard. Inne jooni himo accuno neene gooto baaba gootooɓe, o mari kadi baaba gootooɓe feere, awa o mari bappiraaɓe. Ɓe fof ara ɓe, ɓe fof ɓe jooɗo, ɓe na, meɗen ari, men nani no sendeede. Onon ko on no waado ɗon? Min ko min woni ben mayɗo on. Onon woni e ɗo. Onon le, min jibini mo, ko min neene makko, onon kadi woni e ɗo. Onon non, ko mi pati makko, no wonte yaasi to. Ɓay neene no woodi pati. Alaa ko muyni pati neene no woodi. Seene. Onon le, min kadi ko mi soro makko, ko mi woni ben ben makko. Ah, ɓay ben makko no ɗo, onon kadi wontiri e yaasi. Onon non, min e mayɗo on ko men neene gooto, baaba gooto. Baaba no woodi, ma ɓiɗɗo no woodi, onon kadi wonte yaasi. Raɗuɗa haa lutta jooni, lutti neene mayɗo on e baaba makko, e ɓeyngu makko, e ɓiɗɗo makko gorko on. Ɓee ɗo ko hombo mari ton geɓal happaangal? Ɓeyngu makko no mari geɓal happaangal, jeertaɓal. Yumma makko no mari geɓal happaangal, jeegaɓal. Ben makko no mari geɓal happaangal, jeegaɓal. Ɓiɗɗo makko gorko on, on ko ɓirtoowo. Iɗon fuɗɗo ɗum to jooni ndaaru, hino jeegaɓal, hino jeegaɓal, hino jeertaɓal. Jeegaɓal e jeegaɓal, ɓe inni ko mutamaasilaani, ko fotayɗi. Jooni ƴetten gokkun, accen kuma. Jogi jeego, en jogi jeetati. Hakkunde muɗum ko tawaafugu woni hakkunde mum. Hiɗi fotti ka feccere, ya waawi feccude goɗɗo e majji, multiplier e oya. Jooni ko en feccu jeetati on wona nayi, multiplier en e nayi e jeego on wona 24. Ma feccen jeego on e hakkunde wona tati, multiplier en e jeetati fof mum ko 24 hawrata. Lasli masala on senda e 1 milliard on, senda mo pecce 24. Sa sendi mo pecce 24, ƴetta ɗon pecce tati, jonna ɓeyngu makko, ɗum woni sumu non. Maana 24 divisé par 8, ko yaltata ko 3. Jonna ɗum sonnaajo mayɗo on. Ƴetta on 24 divisé par 6, ko 4 yaltata. Ƴetta on 4 ɗon jonna e ben mayɗo on. Même on ɗon 4 kadi fayin jonna yumma mayɗo on. 4 mo ben mayɗo on hendi on e 4 mo yumma mayɗo on hendi on woni 8. Watto e 3 ko ɓeyngu mayɗo on hendi kon woni 11. Itta ɗum e nder 24, jel lutti 13. Wiye awa, inna ɓiɗɗo on awa, ɗum ɗo wattama e sookeje mum. Kanko ɓirto, andi ko kanko ɓuri heɓude buy, kono ko kanko sakkitorte. Parce que ɓeeɗa kañum no happana. Ko be ɓen ɗon happanaɓe mo be hen ɗo ko munkun, on tuma noon ko lutti ko inna awa, jooni on ɓirtay. Wonde no nafa on tigi, wonde kadi ko tawa, machallah, tawa fayda lutta e hunde. Kono ko noon. O wi, "Wala yarisu qatilul amdi min malin wala diyatin, wala yarisu qatilul khata'i min ad-diyati wa yarisu min al-mal." "Wa kullu man la yarithu bi halin fala yahjubu waritha." Ɗo wonde nge darade. O wi, warɗo e hoore tembete, o ronata jawdi ndin, o ronata diya on, en wowli ɗum nane. Mo wari, masalan, neɗɗo wara bemmu. E o yaafe wartegol, himo haani ittugol diya. O itta diya on, innen o itta, o ittine 1 milliard diya on. Tawa ben makko no marno 1 milliard mbuuɗi mum. Kanko warɗo on, o ronata o 1 milliard jawdi ben makko ndin, o ronata 1 milliard ko itti diya kon. Fes. Huunde. Hombo ronata ɗum ɗon? Jooni ko ronayɓe ɓen piitindirta o 1 milliard diya on e 1 milliard ko mawɗo on accunoo kon, ɓe hawta ɓe senda hakkunde maɓɓe ton. Oɗa warɗo kanko yo yaw ka kaso. Amma si tawi ko ɗum ko o warno ben makko ɗon ko hoore tembete. Amma si tawi o hawru o wari ɓe, hari mo yahi waaño, o nani goɗɗum no kosa, o sikki ko mbaroodi, o felli, tun o nani no wiya, "Wooyi!" O aroy tawi ko ben makko. "La ilaha illa, mi wari baaba men." Ɗo himo haani ittugol diya. O itta diya 1 milliard, diya on. Ben makko no accuno 1 milliard. Ɗo diya on, ɗum ɗon watte feere. Kanko o ronata ɗin ɗon. Kono o kafida e ɓe o ronta ɓe, ɓe ronooɓe ɓen luttuɓe ɓen, oya 1 milliard ko ben makko acci, ko jawdi ben makko ndin. Ɓe rono haa ɓe gayna, kanko o nangala makko yaa. Ko o itti kon diya, ɗum ɗon luttuɓe ɓen, ɓe senda ton, hakkunde maɓɓe. Ko ɗum o wi, "Wala yarisu qatilul khata'i min ad-diyati." Kono wa yarisu min al-mali. Ɗum ɗo ko konngol, ko ngol ɗo konngol ɓuri lollude. No woodi wiiɓe, si tawi on tigi wari, woni ko e hoore kawral, woni ko hoore tembete, o ronata few. Naa ka jawdi, naa ka diya. Si naa hara ko o wari kon, ko o wariri kon ko hoore, ko goonga o wariri. Eni wargol e hoore goonga, hara ko e hoore haqqe. Jooni ben makko no warno goɗɗo e hoore tembete. Ñaawa siɓɓe wara ɗon wi muññataako few. Ɓeyni jooni koye mawɗo yo warte. Juge on ñaawi, gaynaama, innaama, jooni lanɗo on adda kaafa kan, inna jooni ko layyagol o ɗo mawɗo, puisque o wari goɗɗo e hoore tembete. Ɓeyna e jonne ɓiɗɗo makko on nani, haande ɓiɗɗo makko wiyata ɗo ko kaari wari ben an, yo kanko yo layyoɓe kanko. O ƴetta o layyoɓe. Ɗo ko e hoore goonga. Ɗo o ronay. No fottana ɗo o ronay. Jawdi, puisque ko imma o wara kanko ma goɗɗo goo wara mawɗo. O mawɗo on ko waraɗo, ko muhudaru dam. Ƴiƴam makko ɗan ko ɗan woni nul. Ma mawɗo on waɗu zina. Qirriti waɗi zina. Ñaawa wonde ɓay ko njombuɗo, wondi e njombajjo, waɗi zina, l'islam on ko inni ko yo rajime. Ɓe jonna ɓiɗɗo makko on, ɓe inna wallay yo ɗon ben ma, puisque ko haanaɗo wareede. Ɗo kadi si ko ɗum ɗo o wariri mo, o ronay. No fottana. Ɓe wi non ɗo, "Wa kullu man la yarithu bi halin fala yahjubu warithan." Tawɗo ronata fes, imma o wirnaama, o wirniraama ɗi sabuuji ɗo haɗooji ɗin, ma o wirniraama goɗɗo go ɓurɗo mo ɓattaade, haray kanko o mara batte ton pottingol goɗɗo. Jooni, eɗen anndi ɓiɗɗo no dirna yumma muɗum, itta e tataɓal, naɓa e jeegaɓal. Ɓiɗɗo no salo neene gooto, baaba gooto, ɓe heɓa. Jooni goɗɗo maaya, goɗɗo tawa ko ɓiɗɗo gooto o mari. On ɓiɗɗo makko naata chrétien yaagal. Kanko non, himo mari jawdi bus, himo mari neene gootooɓe. O maayoya non. Kono o mari ɓiɗɗo gorko. Kono on ɓiɗɗo gorko ɗon ko chrétien jo. Kanko may ɗon ko o julɗo. O anndi o ɗa ronata ka. Idan o sakkata ko ɓe neene gooto ɓe ɗa ronugol jooni. Jooni ɓe ara ɓe rona. Fii kala himo mari ɓiɗɗo, kono ɓa ɓiɗɗo na ronoowo, o waawata wonde o ronata, o sakko kadi woɓɓe goo inna o toŋanay ɓe, ɓe ronata. Ko non si o waru ben makko, o toŋana ronugol ngol, hatta neene gootooɓe ben makko ɓe rona. Sina hara ɓiɓɓe goo no ton, gasay ɓe ronude. En faami ɗum ɗo ka? Haray daroɗen wona ɗo non. O miras, o faraid no wondi e kocco kacca juutuɗo. Idan ko on ɗum hanɗen ɗo hannde en ƴetti ɗo fii wirnugol ngol. Dambugal ɓuri ɗumanaɗo ko fii wirnugol. Ɗoole ko wirnugol ɗalugol fes. Ɗo en ndaaray ɓurɗo ɓattaade mayɗo on, tawi ka worɓe aasibotooɓe ɓen ɓurɗo ɓattaade on, o wirnay ɓurɗo woɗɗitaade on. Ɗum ko qaayida goo. Qaayida ɗimmo on, arduɓe laawol gootol ɓen, wonɗo yeeso on wirnay wonɗo ɓaawo on. Maanaa, baaba e soro, si ɓe fof hiɓe wuuri, neɗɗo maaya acca ben mum no wuuri, acca soro mum no wuuri, ɓe fof ko dow ko amud, aray soro on heɓata, ɓay tun baaba on no ɗon, mo wirni mo. Ɓiɗɗo e ɓiɗɗo ɓiɗɗo. A jogi ɓiɗɗo gorko, on kadi no jibini ɓiɗɗo gorko. Si a ari mayde, Ɓiɗɗo ma on jaɓata taaniraawo ma on rona. Parce que ko nokku gootum ɓe ardi. O ara tun o tawa ben makko no baari ɗon. O yilto. Al akhu shaqiq ma ibn al akhi shaqiq. Maayi acci neene gooto baaba gooto gorko. On no mari ɓiɗɗo gorko. Kono neene gooto baaba gooto ma on no wuuri. Haray ɓiɗɗo makko o ronataama. Ko ɗum si a ɓattori tawi mo rewruɗaa, mo rewata e muɗum fii siɗɗankaagal ma e mayɗo on, ko ɗon rewata, si on ɗon ngal ƴanngal ɗon no ɗon, haray barrage no woodi, an a wonɗo ɓaawo on a heɓata, ɗum kadi ko qaayida goɗɗo goo. En jannguno e wolno e darso feƴƴuɗo on, no woodi ka ɗum ɗon ittintina exceptionnel. Ko hombo anndintinta en ɗum? Rewa e goɗɗo tawa ko o ɗo ƴaaɓotoɗaa si hewtoya mayɗo on, tawa on no ɗon, kono ƴaaɓoɗaa mo on foppu yahon roni ɗon. Wiɗen lasili on o, si mo rewrata hewta mayɗo on, on si no ɗon, sa ari ko ya darto, on non o wirnete. Al ikhwa li um, mumtaz, Allah yubarik fik. Neene gootoɓe mayɗo on, hara na ɓe baaba gooto. Ko honto ɓe rewi haa ɓe siɗɗindiri e mayɗo on? Ko yumma maɓɓe. Ko yumma maɓɓe woni e rewde, ɓe hewtoya, oɗo ɓe inna ko men neene gooto. Hay si yumma maɓɓe no wuuri, ɓe roniday, ɓe reway e yumma maɓɓe ɗon, ɓe rona mayɗo on. E hoore ko ɗon ɗon ɓe woni ƴanngal ngal. Kono ko ɗon tun ɗum watta. On ɗo ko qaa'ida goo. Si, yani, ɓurɗo woɗɗitaade on, ɓurɗo ɓattaade on wirnay mo. Si ɓe foti daraja ɓattagol, ɓurɗo jogaade doole on, o pottinay oya, o raɗoo mo, haray ko en manti ɗum ɗo moƴƴi. Si naa ɗum, en jonnoyay mo haana hendaade, accen haanuɗo on, ma ɗuytanen mo ta en haanana mo ɗuytande. Ma jonnen mo ko tawata na wan ɗum non o heɓayno mo haanno ɗuytaneede. En tori Allah yo Allah faami en diina kan faamu sello, arsiken kadi golle tigo jaɓana en ko golluɗen kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Ko homɓe jeyi?